Allahu wahidun, Allah ko goto. Koye makko gummiɗen, koye makko duttotoɗen. O ko goto e ngendiyankoɓe leñol. Muhammadu Lamine Gueye, ɓurɗo andirede Gueye Lamine ngendiyanke mo halwar, waɗi yewende. Gueye Lamine yi aduna koye 9 lewru décembre hitande 1953 to Dakar. Jinnaɗo makko gorko wiyeteno ko Alhasan Umar Gueye tawi ko ceernajo mawɗo meɗɗo wonde almami ton to halwar. Jinnaɗo makko debbo wiyeteno ko Aissata Dia tawi ko kalajo iwdi ɓogge. Gueye Lamine jangi Qur'ana tawi windanimo ba ko jinnaɗo makko gorko ko hitande 1950. O jokki école franco arabe, o jangi Pular, o jangini e duɗe Pular e pip tawi koye nder falde Podor. Kono alluwal makko wattini koye jandi yankagal. O fuɗɗi radio koye radio Sénégal e ballal kaw makko Siley Ndiaye. Caggal mum o feri lawol o naati e Jamano FM Dakar hitande 1998. Caggal mum o rewi Sud FM mo Ndar, Duniya Matam, Convergence FM, Jappo FM o Parcelles Assainies. Caggal mum o rewi radio Teccan. Ngor radio ko radio en ligne wonno. O gollima hen golle tiɗɗe. Ngatamare FM mo Njum, Dunga FM. O wattindiri radio télé fulɓe international koye nder ngo radio aljuma kikiɗe 31 lewru mars hitande 2017 ha jende waɗi. O sami e nder studio wadde koye nder golle makko. O wubinda o nawa hôpital kono korsa hatta mayde. Ko ɗo e hôpital Thiaroye lajal timmi. Corti mbaɗi haljende waɗi fotaka renku ton to hôpital kono ɗo feere ala. So wona nde goskilel na ala ko heddi so wona juulede e cettogol o almami. O yen piɓanmo ɗum anniya. O yen piɓanmo anniya. Ba enen mo fiɗaw haade makko yaade wona jooɓaari ngardingo. Nde ngo wullango sakti wem jende woodi gollorɗe fof udda ko hôpital Thiaroye yaɓana. Gilay président directeur général radio télévision fulɓe international ha e gollidiɓe hay goto heddaki. Eɗen mbiya inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Hande eɗen gonen ñalawma mawɗo, ñalawma ganduɗa eɗen jaara mo ganduɗa pullo mawɗo e nder fulɓe ono Gueye Lamine Gueye ngendiyanke mo halwar mo ganduɗa hande leñol ngo fof ene suni, fulɓe fof hande ne cuni. Kala hande pullo wone windere nde fof hande ene jogui ganduɗa sunare mawde hande ko usse mum e wonko tini ko usse muɗum mo ganduɗa ko neɗɗo mawɗo mo ganduɗa ko darinoɗo leñol ngol fof, darinoɗo Fouta fof, darinoɗo ɓesgu Sénégal fof, mo ganduɗa ko ngendiyanke mo ganduɗa dari labtuɗo ha ngendiyankagal anda liggana ƴeewani haalis ƴeewani hay hunde ƴeewi ko ganduɗa no pulago ngu yarata no enɗam no yaari yeeso hande no enani oɗo hande duttoroɗen. Eɗen gandi hande oɗo ñalawma gonaɗo ko ñalawma mo ganduɗa hoore maɗa ko ñalawma sunare. Ñalawma sunare mo ganduɗa hoore ma hande kadi leñol ngol pop eɗen gandi eɗen mbasi jaala leñol so wiyama hol noon wiyete ko Lamine Gueye ngendiyanke mo halwar. Lamine Gueye ngendiyanke mo halwar haalde makko ene weeɓi weeɓani nde wonno so tawi ɓe mbi maayo manggo fusi faddade bempeƴe weeɓani. Ko ɗum saabi hande eɗen jogui sunare no jogirton ɗen sunare e kala sahaji sagade jaale mawɗe hono ni teɓɓiti jaari en. Ɗum noon hande kadi ɗo e Dakar ha toon e reedu Fouta eɗen gandi sunare meɗen hande e oɗo ñalawma ko jaagol oɗo gorko ngendiyanke biyeteɗo Lamine Gueye ngendiyanke mo halwar. Neɗɗo mo gandanɗa hoore ma ko ngendiyanke so nde wonno wiyete ngendiyanke ko neɗɗo ganduɗo iwde muɗum. Haali hoore mum noon Lamine Gueye biɗo hoore mum Lamine Gueye o rutti kadi o wi kanko ko ngendiyanke kono ko ngendiyanke mo halwar o nawti hoore makko ha toon to jeeya to en. Wadde sikki ala so tawi wiyama Lamine Gueye ko ngendiyanke eɗen mbawi jaɓande mo ɗum kadi inde nde nde jalti nde woodi yimɓe fof ndewe mayre te hay goto yeddani inde nde. Omo wawno fiitade becce o wiya ko Lamine Gueye ngendiyanke Afrique walla Sénégal fof kono noon ɓe mbi hade bandiraɓe walla sehilaɓe mantude neɗɗo wiide ko moƴƴo walla ko jaalal alay saago kanko hoore makko anda holto foti wonde jaalal ɗo leñol ngol wawa rewde hen. Ɗum noon nde wi hoore makko Lamine Gueye ngendiyanke mo halwar ndewɗen hen ganduɗen ɗum ko gonga. Lamine Gueye noon
sen garti e haalande makko seeɗa Lamine Gueye eɗen gandi o wuuri e pulago o maayi e pulago. Lamine Gueye ngendiyanke mo halwar aduna fof ne andi ɗum. halwar so haalama Cheikh Oumar haale Cheikh Oumar al Foutiyou Cheikh Oumar to halwar kono wona toon paaɗen koye Lamine Gueye. Lamine komin ɓiɓɓe yumma. Lamine yimmu e nenam yo Allah yaafomi gila ko sukaɓe kamɓe jijji kamɓe gonduno e nder gurdam serɗiɓe koɗɗarɗe aduna. Goɗɗum ɗum Lamine ko baɗam, Lamine ko bandam, kadi Lamine kadi yummu ko gorkulam ko nenam. Rutti kadi hakkunde kadi bammu Lamine e kaam danaka ko gilli e ceylagal. Yalla yaafomi noon ko hakke jinnaɓe neɗɗo haalata ene wayno ba kaam o e nenam jiidima e baba. Rutti kadi Lamine kadi ko baaɗi ene wayno hakkunde bammu Lamine e yummu Lamine ko kaam o waɗi. Yalla yaafomi ɗum gueɗal jinnaɓe kono wona tan paaɗi. ko wiide tan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ko namdiɗa e gurdam hono musidɗo miñiraɗo walla ɓiɗɗo ni to banggue asko Mouhamadou Lamine Gueye. Mouhamadou Lamine Gueye o yi aduna ko to henne halwar. Mouhamadou Lamine Gueye gurdam makko o waɗi ɗum fof ko woni e wittu e jokkodiral hakkude makko e ndamdam e hakkude makko kadi e jiyaɓe Allah ɓe. Mouhamadou Lamine Gueye so tawi a yimo cikkata an hoore maɗa ko an ɓuuri yidde ni e woɗɓe ɓe ganda e taaridi makko ɗi. O woni e nokkuji kewɗi e ganduɗa e kalirɗe o woni kadi ganduɗa e association aji kewɗi ɗum fof de ko pour hono pinal ɓe meɗen ha tengti noon e durden caggal hono rénovation no jum mo kewɗo nande ɗo o saaha fof oɗon nana on ɓe o haalata ɓe hen tuɗɗima leppi leydi woni hen wuurɓe hande ni ko wuurɓe hande ɓe jokkodiral men e makko gila hanke heccanki ha hande e ngal heddi. Ɗum noon neɗɗo so wiyama ko moƴƴo yahata ko bandu men gadi ɗum gadi teskitade hono moƴƴere muɗum. Mouhamadou Lamine kanko gueɗe makko haalde ɗum ne weeɓi kadi kono kadi weeɓani saabu Mouhamadou Lamine Gueye on mi haali nane e gardindi yewtere o woni radio ji kewɗi o woni toon o wonde hewɓe to banggue ganduɗa ɗimɗiyankagal Allah no hokkimo ɗum on fartange so haali a jaɓat ko haali ko so haali kadi a welete ko haali ko ɗum noon woni ko ganduɗa kala kaalo ko ɗum ko yiɗi. Gueye Lamine ko gurdaɗo golliɗo ko majjata ɗum ko cettugol gila e wurdaɓe e cukagu ha saabiɓe natgol makko e radio fulɓe kono kadi rewa rewi e gollidiɓe makko e radioji e cettugol mumen. Lamine noon battane gurdam muɗum koye radio fulɓe. Sen mbi radio fulɓe noon mbiyen Ali Malal Diallo Ali Malaɗo Diallo Ali mumtuɗo gonɗi fulɓe e nder Sénégal e nder wertago aduna o fof sabu Sénégal so wiyama Sénégal wiye fulɓe so wiyama fulɓe wiye Sénégal. Sénégal ko Allah waɗi fulɓe ala ɗo ngala gueɗal e nder Afrique ɗum ko Allah waɗi belaɗo mettaɗo ko Allah waɗi ɗum. Kono noon eɓe joguino haami goto haami o ko holɗum ko gueɗal ngal ɓe poti hebde leydi ndi eɓe jogui hen gueɗal saabu ɓe mbaɗi anduɓe so wiyama hol anduɓe nder Sénégal fulɓe kalte yiiɗa limtude so wiyama hol aynaɓe wiyete ko fulɓe so wiyama hol remoɓe wiyete ko fulɓe so wiyama hol awoɓe wiyete ko fulɓe ndeke fulɓe mecce ɗe fof ko kamɓe ɓe dutti kadi ɓe ndeni Qur'ana ɓe ndeni diine l'islam o ɗum neɗɗo fof jibinaɗo e nder Sénégal en andi ɗum mbiɗa wawi limtude kono wona tan paaɗen koye Lamine. En jetti Allah no Allah waɗiri fof ko noon en jetti Allah kadi e fodde en jetti Allah ko hani holko tagi oɗo saaha kaɗo haala feeñi ko sababude guiɗo men musidɗo meɗen dendaɗo adina on woni Lamine Gueye ngendiyanke mo halwar guiɗo bayniɗo aduna ina notoyi jomum ñagade Allah subhanahu wa taala yo Allah moƴƴe makko yo Allah fewnuma fewnanamo yo Allah moƴƴini janje makko ko gorko moƴƴo gorko dimo gorko tedduɗo sehil beɗɗo faggade mo ala cokor mo ala ngorto bawɗo yidde tiiɗaɗo guilgol mo guiɗo muɗum jarani ɗum hunde foof dimo e banggue jikku dimo e banggue gollal dimo e banggue neɗɗagal hoore mum
ko neɗɗo mo ganduɗa ala ko neɗɗo wawi ittude muɗum e sikki sona saabu kala gurɗo ko ma yo ɗum tan Lamine Gueye woni ella mum ɗum ɗo noon ko ella yimɓe fof yimɓe fof ko ma yo pine weetiɗe o deƴƴiɗi fof guettitalla e nelaɗo mum ala fof mo tagani weltade e aduna saabu pine weeti wiya ko umme juule subaka so juuli birdon cakko ɗon muddo ɗon mo waɗi min welema no fewi amin kattimone kay sinno minen mbaɗanno lomtade Lamine Gueye de weeɓa ko min daña lomtiɗo waɗat min pine weeti welema wodani julɓe nde waɗata ɗum de ha hande nde kayne welema wodanimi en belama golle Allah ko yeehi ko o toñano kono o felli fiyatde makko no foti fellirde ni en mbimo Gueye jormo mayde sinkani hande a wiyama kadi Seydi Diaw no wonɓe toon ɓe fof on manta goto moon fof on daari place ɗum Allah totti ɗum ko ine daari ɗon no foti darorade ne waɗiri no foti waɗirde ni oɗon beltini yimɓeɓe jamma e ñalawma oɗo ñalawma hande ñalawma poɗɗoni mawnude hewde yimɓe min de koye jibinami walla ko tessima ñalawmaji mbaɗi ni hewde yimɓe e ganduɗa duttiɗo mbaɗo ni hewani ko jiimi ɗum hayso tawi mi yi ene limode ko battumi haqqille so wona mbaɗo ceerno Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Oumar nde rutti nde mi yi wayni mbaɗo Alaji Tidiane nde rutti nde mi yi wayni kono ko heddi hono hande oɗo ñalawma no wayni mawɓe e sukaɓe nayeɓe mo ganduɗa goto fof kala mo ganduɗa nanɗo Gueye Lamine Gueye mo feetano mi yiiɗi jeernoɗo Gueye Lamine Gueye hande mawɓe so goto fof ene woyra banggue enen ganduɗa ene iccitoro banggue ɓe enen duwo ɓe enen goya mo ganduɗa Lamine Gueye de ganduɗa kañum yeehi kono ene wani yahani kago hande hay so yihino omo hedde ɓerde yimɓe foof saabu eɗen gandi oɗo so tawi o waɗama e leydi ni koye ɓerɗe o heddi ɗum noon ɗeɗen gandi hande kanko ñalawma ganduɗa min mi feet ñalawma foɗni hewde yimɓe mi feera yiide ñalawma wayni hewde yimɓe ɗum noon eɗen gandi kanko foti noon neɗɗo noon kala no poɗɗa e gurdama sa yiini ko noon mbayata ɗum noon eɗen gandi nde wonno Gueye Lamine ko neɗɗo yimɓe wonno hande o ruttima duusoɓe yimɓe nen ummo e banggueji partout e nder Dakar go fof en ara enen jiiɗi duusdemo eɗen gandi enen fof ko halwar naftatemo lomtoɗen miijoji makko lomtoɗen gollal makko ƴeewen to yaranno ɗo beele ɗen duña ɗum yaara yesso ɗum noon ko wiide en duynima kamɓe fof en duynima halwar naɓe fof e kuuɓal saabu ɗum wonɓe ɗo ɓe en gui no jamanu o ardi ɓeeɗo gummi ko Grand Dakar ɓe gummi koye jogli goɗɗuɗi taw koye goɗɗi Dakar gam notitade hande oɗo kihiɗe ɗo e Thiaroye to gandanɗa hoorema hande o ko ɗo o hawri e jomiko ko ɗo kadi koro foti ummade gam faade toon to halwar kono noon mboɗo andi hande ɗo haw yettoyo halwar kala wuuro ngo andago omo rewa ɗon hande o soɓe gaari ɓe tawata ɗon ko hoɓɓe jaɓɓotoɓe Lamine Gueye taw jaɓɓirto ɗum ko sunare ɗum noon ko wiide kamɓe fof aɓe duwanomo enen fof eɗen duwanomo kono ɗo ha halwar eɗen gandi machallah ko wiyete ko maayɗo malaɗo ko goyaɗo kono noon wona bojji cimcim tan gam yo yimɓe tino goyimo ala ko yo goyrumo wonko waɗani leñol yo goyrumo kanko de wonko waɗe e diine makko ko ɗum tan woni ko julɗo o ñaagui Allah heddi noon kala ko mbawɗen waydemo goyrinanmo duwanademo e wiidemo yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah harnumo aljanna yo juuɗe moƴƴe jaɓɓomo ndu naati yo ɓuranmo ndu yalti Mamadou Lamine Gueye ko neɗɗo ganduɗa neɗɗo jaaƴo neɗɗo jokkodiraɗo neɗɗo jotodiraɗo neɗɗo mo ganduɗa kañum dey kala ko yiɗani hoore mum ko ɗum yiɗani ganduɗa mo wawi wonde fof wona bandi ko tan ni saabu en jii woni radio ji kewɗi omo fooɗa yimɓe yo gar toon ha tengti noon oɗo radio mo gonɗen hande Mamadou ene famɗi radio mo wonani so ƴeewi nden ko wiyatno nden Jamano FM walla mbiyen wonde Convergence FM walla radio Dunga walla radio Njum walla radio goɗɗi kewɗi o woni hen ha ɗo teccan ɗo o woni ɗo ha tengti noon radio ɗo radio Fulɓe oɗo hewɓe yimɓe nanɗo hande sukaɓe nanɗo kanko addi ɗumen ɗo sababu makko addi ɗumen ɗo oɗo radio e eɗen beltini Allah kadi no Allah nayimo e waktu mo nayimo nayimo kono foti nawde mo no yiɗa yaadi nde o yiɗi yaadi sabu no yi Allah ko e saaha waktu mo rutti e joom makko o hokki Allah hoore makko ha timmi yimɓe fof ne ceedi Lamine Gueye e waktu mo waynoto aduna o ko teddugal manggal wonani banggue dendagal nde ɗum pagguiɗomo kala jiiɗomo yettiri ɗum Allah addi fayida makko banggue l'islam Allah addi timmal makko to banggue l'islam Allah ƴellitimo to banggue l'islam gam ruttade Allah tottirde fittandu makko Allah tottirde saaha makko Allah tottirde yonta makko Allah Lamine Gueye ko moƴƴo ko neɗɗo belɗo wondude belɗo faggade tiiɗaɗo guiɗo mum tiiɗaɗo sehil muɗum Lamine noon so wiyama Lamine il faut que mi haala ene jeeya e sababu nadde radio Fulɓe ko min saabu nde sohli nadde hen nde wonɗo yinno yaade mbimomi yo fat nde Allah waɗi noon radio ngo yeehi ha fuɗɗi Aboudem wonno directeur général ɗen ɗum ɗo Allah waɗi o ari o haalni jami ñagonmomi ari an jaɓi e nder concours jaɓi kadi noddi kadi e yo ma noon Aboudem o naate radio ngo Lamine ko gandaɗo radio ji foof kono radio Fulɓe nde o ari hen nde
ɗon gandunoɗo mandal fof ɓeyti kadi hen Allah waɗi welno o liggeyma wano hakke hitande e quelque machallah yimɓe fof nani o darima hen darde o jingui o jingan noon ko hoore makko Allah waɗi noon o juurani hen balɗe o rutti ali noon yonni ali nawtimo waɗi foof ala fof ko ali waɗani oɗo Mama Diaw noon hay goto wawa ɗum yobde ko kanko jeeyi sababu ha mbaɗa haala hande oɗeɗen ɓe noon koye Allah han duttoɗen ko Allah koye Allah umminen koye Allah duttoɗen eɗen gandi ɗum ko Allah han wawini wadde sinno tan ko jawdi sinno ko jawdi o yahata sinno ko yiɗede o yahata ko noon ko saati wawi saaha mo ganduɗa saaha mum so gasi tan geesi en noon en jettiri ɗum Allah en kolli Allah en jaaɓi Allah en jettiri ɗum Allah mo ganduɗa ko neɗɗo mawɗo mo ganduɗa e leñol foof hande ustara ɗum noon eɗen jaala dendagal fulɓe foof eɗen jaala dendagal fuutankoɓe foof eɗen jaala dendagal halwarnaɓe foof eɗen jaala dendagal tooro foof kala ganduɗa keɗotonoɗo Gueye Lamine Gueye welto mo ganduɗa mo Gueye Lamine Gueye weltitino mo ganduɗa mo Gueye Lamine Gueye mo ganduɗa e sehil mum musidɓe mum eɗen gandi Gueye ko sehil yimɓe foof sehil fulɓe foof sehil Sénégal foof ɗum noon hannde en duwnima Sénégal foof en duwnima diaspora foof en duwnima Afrique foof eɗen duwono noon radio men radio télévision fulɓe international eɗen duwono Baba Ali Malal Diallo eɗen duwono Ablaye e dendagal personnel RTF nde wonno hannde o eɗen mbawi wiide ko kamɓe jaara ko gonga ni ko halwar yara ko Sénégal yara kono ko kamɓe jaara saabu ɗum Lamine Gueye eɗen mbawi wiide sakkiti ko e juuɗe mabɓe taw kadi ko gondigal jongal ngal gandanɗa hoore ma Lamine Gueye wondino e meɗen ɗo henna Lamine Gueye mo gandanɗa hoore maɗa ko jaggannoɓe sukaɓe ene wiye Allah yo Allah hokku ɓeeɗo sukaɓe wawde diwde e diwnude Lamine Gueye mo gandanɗa hoore maɗa o gollinima leñol ngol ko gandanɗa hoore maɗa ko wasata enen kam omo rewa en ñamade heddi ko Allah andi ko mbawɗen yobdemo to caggal makko ɗo hande o ko enen keddi e darde to darotono ɗo henna mboɗo heewide noon so tawi neɗɗo woyi mayɗo yo heddan hen hoore makko janggo komo woyra hoore makko nde wonno battande jattan ko lattan ala ko ari duumade mo kala ari ko yurnade bandiraɓe tedduɓe ɗo ene jaari enen foof duttinen hakkillaji meɗen Allah ganden yimɓe so gondi ene poti wattodirde hakkille ganda ko nawi jaaɗo ko woppata gurɗo o ɗum noon so tawi en garti ha ɗon tan e raɓɓikinade en mbawa haalde ko haala ko nde wonno en jii jamanu foof hande o mo jiiɗa fof aɗa heɓtina yeeso muɗum sunare kadi ko heewi haalama e makko ko ɓeydeten hen tan ko wiide en duwinima leñol ngol en duwinima dendagal bandiraɓe fof e kuuɓal en duwinima Sénégal naaɓe Lamine Gueye noon ko gendiyanke wonno heddo ko so gendiyanke yeehi alay sago yimɓe hewɓe gullat goya mbiya hankadi noon boni firtima wonta fewtu eyyi e on jaaɗo mo gandanɗa hoorema ɓayri en gona hono kanko en gona ɗemgal makko en gona juuɗe makko kono erɗen wonde noon jaale beele eɗen lomto koyngal makko ndeke oɗo ko daranoɗo leñol ngol ko daranoɗo kadi ganduɗa enɗam muɗum tigui ha tengti noon ɗo jeeyaɗo e ɓew jiidi ɓe Mamadou so tawi a yimo halayɓe mbiya ko toon e jeeya ko gonga ni ko toon ganduɗa jinnaɗo makko debbo jeeya kono sadi sa yiidimo kadi e lawankoɓe mbiya kadi ko toon e jeeya sa yiidimo e hirlaɓe mbiya ko toon e jeeya sa yiidimo e hebbiyaɓe mbiya ko toon e jeeya sa yiidimo e bosiyaɓe mbiya ko toon e jeeya sa yiidimo kadi damganaɓe mbiya ko toon e jeeya sa yiidimo kadi guenarnaɓe kadi tan ko noon e jeeya nonne kadi kono jolofnaɓe e ferlanaɓe foof e ɓalirnaɓe foof kanko ko Mamadou tan Mamadou heddi tan ko Mamadou ha to e lowre ndeke Mamadou jagguno leñol ngol tan ko kañum ko leñol muɗum ala hen paltor ko ɗum noon woni ko ganduɗa ko ɓuuri yiɗede hande en jarama noon moƴƴo en jarama ganduɗa katante leñol tigui ko wi hoore makko gendiyanke halwar ko walay ko gendiyanke halwar saabu hono makko weeɓani foof ha tengtinone halwar ɗum noon so tawi en mbi eɗen kalɗo haal Mouhamadou Lamine Gueye gendiyanke halwar ko weltare men kono kadi ko sunare men o yeehi hen ɓe jaare men saabu neɗɗo noon sunoto ganduɗa o neɗɗo so woyama tan ko jikku mum timmal makko moƴƴere makko e daranade mo leñol ngol ittande gueɗol leñol ngol ittande kadi kala ganduɗa mo wonno hanke canki o miɗɗo widde ɗo henna kanko de kala mo andi o meeɗa ɗum wasde mo ganduɗa no meeɗan wasde wona tan koye jikku ma ina wona e jikku mum ni kono ko e jikku ma kanko o wi wonde o yiɗa ɗum o meeɗa ɗum wasde kala mo anduno omo jaggi ɗum juuɗe sappo saabu omo anduno oɗo ñalawma ma ar ñagade Allah tan yo Allah yurmomo yaafombo ɗo wi hoore makko gendiyanke mo halwar omo itti hande mo farna halwar ko toon o jeeya ko toon innitorto nde Allah ittimo adi ko toon o jogori leloyade eɗen ñaagui Allah duusdemo ha e gaska makko eɗen ñaagui Allah duusdemo ha e goski makko ha goski yetto haw wirne e nder gaska makko
koye ngo wertango leydi teddundi ndi halwar. E ɗe bamule ɗe waliyaɓe leli karbiyankoɓe fof nduusi o sagata ngendiyanke ha e foftorde mum. miɗen ñaagui Allah nde Allah yettinta anniya men ngam yidde haade mbinomo guiɗo aduna jaajiɗo lakara ko kanko adi en yaade lakara ndusen mo haw yettoyo lakara cuuren mbo mbaɗen suudu ndu ganduɗa ko suudu sutura ko suudu teddugal ko suudu horma sababu nde guiɗo e guiɗo taranade guiɗo mum kala ko foti tarade ɗum ko moƴƴani. en jetti Allah noon no feewi en jetti radio fulɓe ko toon Allah rokkimo woni Allah rokkimo teddugal Allah kadi itti gueɗal makko e gurdam aduna ko ñande hakkude makko radio fulɓe. ɗum noon yo Allah yurmumo yaafomo yo Allah haarnumo aljanna ko guiɗo mo jinmi neɗɗo mo mbaldumi e leesam min e muɗum e joom suudam wona goho wona ɗiɗi wona tati e pourtant Lamine ko miñam ko Lamine Diaw yo Allah yurmomo yaafomo harnama aljanna e dendagal maaɓe maaji juuɗe kamɓe heddiɓe ɓe liggotoɓe e radio fulɓe ɓe yo Allah yoɓɓe yo Allah wurnuɓe yo Allah sellinɓe yo Allah hokkuɓe sagoji mabɓe yo Allah nawnu radio o e télé yeeso haw jibina radio ji e téléji e ɗum noon mbawɗen tan wiide mi hano ɗo haala ka wona noon ɗo mbawɗo haalde no feewi kono noon tawde woni ko Lamine wiya yomi haala il faut que mi haala min noon mbaɗa innitade minne komi kalajo jeyami ko nokku asli amen so wela wiya haari lawno hen so wiyama no wiyatno Demer Dellu wuuro Adama Sande cesko min lamɓe sar jiggoɓe kono noon hande nder wertago aduna min goni ko banggue Mauritanie to ko toon cuuɗi ɗi goni toon jinnaɓe gonno wuuro wiyetemo Cidé sa wi Cidé noon mbiya ɓogge mbiya tulde dubago mbiya Thienel Halayɓe mbiya Saye mbiya Bahaw mbiya Lopin ɗon woni ndeysan ɗo jeeyami noon allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim mama Diaw mi ñagani mama Allah moƴƴere anne yo Allah hokki gurdam juɗɗam yo Allah reke cellal hakke ko daariɗa anne yidde fottude pulagu e yidde mawnude pulagu e rewde ma e télé o mbiɗa annene gandal ma e doole ma e haqqille ma pop tawde ko radio hunde foof ene jaranma hen yo Allah yoɓ moƴƴere yo Allah jokku balɗe ma Allah kadi ko waɗi ko ɗum tan ɓuuri en jettiri ɗum Allah en ñaguima Allah yo Allah yurmo yaafomo yo Allah haɗum aljanna kanko e mawi ɓe tawteɓe foof ko ni tagui neɗɗo kala ko woni ko walla e aduna ma foof liggono leñol ma liggono enɗam ma liggono liggono nde ganduɗa janggo jaam so tawi yeehi enenne e oɗo ñalawma mo ganduɗa goto foof kala liggatonoɗo hande enɗam muɗam kala liggatonoɗo leñol ngol hande ma ɓeyɗo darade ma ɓeydo hande yitade hoore mum en andi kandi vraiment so tawi a ligganima leñol ma a pertani sa ligganima enɗam ma a pertani ɗum noon mbiya assalamu aleykum wa rahmatullah Diaw Mamadou Diaw mi weltima no fewi ganda e ɓeɗen andi hande haala hande jot ɓeɗa andi goto foof hande aɗa yiiɗi wadde aɗa ƴeewa tema mum ko seedoto e Gueye Lamine nde aɗa andi yimɓe fof yi sehilaɓe Gueye Lamine ɗum noon aɗa naata yimɓe goto fof aɗa ƴeewa holko seedoto e Gueye Lamine gue ɗum noon Allah jarama seydi Mamadou Diaw an andi ko jiɗɗa yo Allah rokka goppuɗa haajuji ma hemmuji ma mbiɗa aɗa ƴeewa merta yo ara haala e radio fulɓe haalen haala Gueye Lamine Gueye haalde ha Lamine Gueye de hirsina saabu Gueye Lamine Gueye ko dariɗo darde moƴƴe darni ko darde fulɓe Allah waɗani min jiidir kono kam jamma ñalawma mi kalda téléphone so koye kikiɗe Allah noon kala ko waɗi ko ɗum tan mi salmini moon noon gueɗal ngal Baraya mi salmini ɗumen de radio fulɓe de itti ko yewede itti sunno haɗi liitede Seydi Diaw a jarama noon fof kon moƴƴuɓe mi yettimon mi jaarimon mi duwanimon mi mantimon hay goto noon goppatamo sabu woppu noon woppude hoore muɗum pine weeti ɗon amin katti ɗum pine weeti wonto hennomin sabu gulɗo fof nandi ummoɗe e weeti sabu saɗa findi sukama mbiya umma juule umme pine weeti juulon andi émission makko ko baɗɗo fayida ni kono Allah woni lomto noon ɗum noon yo jomiraɗo lomto lomtin en kattimo noon kono ha oɗon toon kadi aduna ko noon tan on cukki jolde ɗe Mamma Diaw nen toon Abdoulaye Ali Malar Diallo nan toon Oumar Mamadou Sow nen toon Ibrahima Kebe nen toon Hadji Sall nen toon tabarakallah machallah Erdiya Maren Aljuma Galaba en Nenne Lo en min jeewaka de yo Allah suur mon yo Allah reen mon yo Allah dandu mon danda julde fof de Allah jokko en woni yolde tigi ha hande won mi wiyoɓe mi ɗi hande mbiyata on dañani lomtiɗomo Mouhamadou El Amine noon lomtade ɗum newaki saabu paggiri wona lomto gawri neɗɗo ne wawi wiide wonde jooɗimo ɗo henna kono noon wadde no waɗanno ni weeɓani saabu neɗɗo foof ina andi ko wawi saabu tubakoɓe mbi ko l'homme qu'il faut et la place qu'il faut wadde ɗo henna hono makko ne waɗa ko waɗata ko weeɓani haalde ina newi kono noon nande kadi ina satti
nde ko waɗanno ko wona kanko tan sabu kanko ko joguino ko ɗum dokke ɗe Allah hokkunomo tawi noon ko dokke Allah hokkani hoore ma woti wi wonde sikkuɗa mata wonko dañƴa mo ganduɗa hoore ma Lamine Gueye en ɓoydi muɗum guila e jamono FM ha yetti ɗo ko mawniraɗo mo ganduɗa hoore ma ko gowɗo ɗowde meɗen hay ɗo e radio fulɓe eɗen mbawi wide ko kanko nangui e junggo meɗen addi en ɗo taw ko enen ɓe Hadji Sall guelongal Gamaji Abou Diallo e Moussa Ndiaye foof ko kanko yiili en hawo yiiti meɗen o jokkodiri men e mo ganduɗa hoore makko Baba Ali e Abdoullah o addi en ɗo ɗum noon wadde Lamine Gueye ɗe mbawi wi tan kanko dendinal ɗo ɗo yimɓe yo ngar gona gotum liggono leñol ngol beel ma wonko pirti enen sukaɓe heddiɓe noon en ɗaldama e dongal tingal nde wonno ɗum ɗo kala ko buyte juuɗe meɗen gandi ko gacce meɗen kono Lamine Gueye kam felli fiyande muɗum bandiraɓe Allah jarama on jarama en duwodiri e koye meɗen nde wonnoma kala ene wawi dunade hoore muɗum e oɗo kikiɗe walla e oɗo ñalawma ɗum noon bandiraɓe tedduɓe Allah jarama on jarama mi salmini dendagal noon bandiraɓe fof e kuuɓal kono noon kadi mbiɗo wasiyoɓe yooɓe tinno e koye mabɓe tinnodire no koye meɗen gandi enen fof ken hoore wotere te janggo e jaam ken sortotoɓe ɗum noon ɓay sortotoɓe ko yahoɓe heddo heddiɓe enenne mbaɗen ko poɗɗen wadde ko beele janggo e jaam wonta cimtol jowngol Allah jarama on jarama en duwnima aduna fof eɗe kadi olno ko musidɗo makko Mamadou Gol Moutar Thiam ko seydi makko guiɗo makko jaaɗiɗo makko mo ganduɗa Gueye Lamine kala wiya kala ganduɗo ɓe nani ko Gueye Lamine Gueye andiri kam kala ɗo radio mo jaami ko Gueye Lamine tagui jaami toon kala ɗo gannami ko Gueye Lamine Gueye tagui andede toon ɗum noon min hannde ko ñalawma mo ganduɗa ustare mawde e yam ko uste e yam ko hunde mawde no feewi kono noon ko ni tan Allah wawi ko Allah tan wawi waɗiri hono ni en jettiri ɗum Allah en jabri ɗum Allah eɗen ñaago Allah to fayi to yo ɓuuramo to ummi to eɗen ñaago Allah ɓe tawitoɓe kadi kala ko adde moƴƴere yo Allah heññimo hen kala kadi ko tawitode moƴƴere yo Allah heññimo e yo Allah heññimo e moƴƴe ɗe tawite en noon eɗen gandi eɗen jogui jakar mo ganduɗa ko neɗɗo julɗo mo ganduɗa so waktu yonini kala ko wawno jaggude so waktu yoni o joƴƴinto ko juula waktu makko ha paara o waɗa ko foti ko wadde foof kala ɗo men jaadi waktu feera yonde hayso koye émission so waktu ari o dartini émission makko walla o fawa kasaraji o wona julde ha gasa o rutto e golle makko ɗum ɗo eɗen gandi ko neɗɗo julɗo hande yeehi enen jiiɗi kadi hono mabɓe lomtoɓe hono mbawa ganduɗa darade darde o darinode saabu so tawi doole nokki tan yo doole kebbo so tawi wonko yeehi ñaguɗen gueno o tan ko yallah hokku en mbaɗono makko ni wawa lomtade mo jooɗo ɗo jooɗino ɗo tawane liggo liggey mo liggotono ene yaaha ko yahanno ko ene jagga kadi ɓe o jaggunoɓe ɗum noon koko jeeya o ɓuuri sadde e ganduɗa e gonka men hannde on goƴa ene jaago o ɓuuri sadde e gooƴe meɗen hannde kono ko hoolade neɗɗago teddugal ndimago min mbaala yiwtude min jewta cehilagal min jewta gilli min jewta aduna min mbajodira min janggodira goto fof janggo goɗɗon e aduna nde wonno Lamine weeli wondude kanko so felti yewtude ala ko heddere fittano makko ko neɗɗo kadi dimo basal makko a andata sa anda ɗum e makko ma gandama nde ganda Lamine ala kono kala fodde e jiiɗa aduna Lamine dañiɗe wadde fodde ko neɗɗo ganduɗo fodde yiɗɗo sehil mum noon tiiɗaɗo cehilagal neɗɗo fof ne andi kala pagginoɗo Lamine yeebaka ɗum moƴƴo haqqille ne kala nde o meeɗi yiidema jiitondir ɗon sa wima Lamine Gueye mbiɗa andima anduma jiidma ko ñalama naggam e nokku naggam an e kaari gonnuno ɗum Allah rokkima ɗum mémoire on moƴƴi yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah fewnu janji makko Allah jarama on jarama eɗen gandi dendagal ɓiɓɓe ɓesgu leydi ndi fof ari ɓesgu fof ari laamu ngu ari gouvernement ari politicien ji diwan o fof gari fulɓe fof gari guenɗiyankoɓe fof gari hande guenɗiyan kala ɗo jiiɗa hande kala ɗo jecciɗa ma yiiɓi pulla kalanaɗo e radio ma yiiɓi pulla kalanaɗo e radio kamɓe fof hande aɓen gari hay goto fof ene jogui ganduɗa ko wonko woni e ɓerde mum sa mi ɓerde mum andata ka hande tigui weltaki anda hande wonko muusi ɗum kono noon ko ni tigui Allah hoddiri ko ni Allah ɗo Allah hanni en jawri ɗum Allah en jittiri ɗum Allah ɗum noon eɗen jetta noon technicien ji radio fulɓe foof binde kala keɗotoɗo Gueye Lamine Gueye NGENNDIYANKE mo halwar kala waktu mo juuli yo duwono waɗanamo ɓuuɗu Allah laabi sappo e ɗiɗi kam Gueye Lamine Gueye e maɓe men e maɓe julɓe kala yimɓe fof noon ne kattima kono oɗon gandi Allah kañum jeeyi foɗodirta so Allah jeeyi neɗɗo addani ɗum yimɓe yiɗi ɗum nawde nawat ɗum way tan kono mofta comtimani walla kasma sa yiɗi ittida itta hay goto ha wayanta ko jomiraɗon kañum jeeyi yimɓe kala ko waɗi noon ine moƴƴi mbeɗa duwono noon Lamine Gueye ko acci ɗon ko yo barke won hen Allah waɗa ɗum lomtoji moƴƴi mo jogui umar makko nen ɗo mo jogui farmata makko yo Allah waɗɓe ɗon hokkaɓe balɗe juɗɗe battal moƴƴe mawnina kon kala ko won ɗaɓɓe e moƴƴere Allah totta kon Gueye Lamine Gueye noon ko moƴƴo min de kam Allah yamirani min jiidir kono Allah waɗi kam min jokkodiri e radio he mi jokkodiri makko e téléphone makko mi dañi numéro makko Samba Sall totti mum Samba Kadji Bile kañum ko suko moƴƴo kala ɗo jiiɗa kulago woni ko hen woni jamma e ñalawma juulɗo jokkatnoɗo enɗam te ganda mo ganduɗa jokkatnoɗo enɗam kala mo gon sehil makko bandi kala mo wonani mo sellani walla uskiɗo o yahatoɓe kala ko jogui o waɗa ɗum Lamine Gueye mo ganduɗa wona joom kalis kono yimɓe heɓe cikatno ko aduna ko mo jogui ko ala gasde ko ndewno kala ɗo yeehi junggo ne yaafi ko ganduɗa ko neɗɗo
jokko en nam ko dokkowo kala ko heeɓi kanko yimɓe fof nde wala ala o mofta o ala compte banque o ala galle kala ko dañi ko yimɓe waɗata ɗum ɗon noon hannde noon Sénégal Sénégal ustirama hannde neɗɗo mo ganduɗa kilifa Sénégal hannde ustirama mo ganduɗa neɗɗo mo ganduɗa mo en gonta yejjidde e gurdam men kono eɗen gandi noon oɗo ubbaka e nder leydi ubbaka e ɓerɗe hay goto yejjittama aduna gasa saabu golle makko e balle makko ko rewi hannde radio kono rewri e radio fulɓe ganduɗa hannde kadi ruttima ngal ɗo teddugal eɗen gandi ɓiɓɓe yimɓe makko hen sehilaɓe makko Mamadou Diaw Mamadou Diaw mo ganduɗa ko musidɗo makko sehil makko ɓe certa hay ñalawma goto mo ganduɗa kala ko ɗo Mamadou Diaw heeɓi e ko heeɓi kamɓe ndendi ɗum ɗon noon eɗen nduno no Mamadou Diaw oɗon eɗen nduno kadi Alhaji Ali Malal mo ganduɗa ko neɗɗo mawɗo kala ko ndewo lelinde ala fof waɗani hen jawdi mum ɗum noon eɗen nduno Alhaji Ali Malal eɗen nduno hen Abdoulaye darima hen darde mawde darde tinde no fewi Ibrahima Kebe en goto fof darima hen darde tinde ko hen goto fof mo ganduɗa waɗi hen ko tigui rigui ko Lamine Gueye ko hoore mum Lamine Gueye ko neɗɗo mum ɗum noon eɗen gandi dendagal ɓiɓɓe fulɓe foof darima hen eɗen gandi kaw makko Ali darima hen no fewi ko guiɗo makko sehil makko ɗum noon enen nduno dendagal Fuutankoɓe foof eɗen nduno julɓe foof eɗen mbiya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ji jayndiyankoɓe RTF foof kamɓe fof ɓena daari ndeysan ɓe nana pilma ɓene pota wonɓe gandanɗa hoore ma hannde ko wayno monsieur Diaw en ndeysan kamɓe mbiyata Diaw to banggue radio to henna technicien labtuɗo en jii kamɓe fof hannde hay ko pilmata ko eɗen paami eɗen keptinayi jeese mabɓe to banggue sunare nde gandanɗa hoore ma o ko jaadiɗo mabɓe ko sehil mabɓe ko guiɗo mabɓe wonno kalto ummino aɓe ɓorno paɗe mabɓe aɓe ndewa e muɗum gam yaadude e muɗum ƴettoyde ko wiyete ko ha joni élément ji artirde ɗum noon Lamine Gueye gueɗen komo halwar en mbi yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah harnumo aljanna yo juuɗe moƴƴe jabbomo paɗen koye Lamine sababu o noon ko Ali Malal Diallo yo Allah yoɓɗum o mumti gonɗi fulɓe o weltini fulɓe o wurtini ko mayno o siftini ko yejjirano o jangguini o findini yo Allah yommo ɗum noon yo Allah yommo yoɓa kadi ɓinguel makko biyeteɗo Abdoulaye Ali Malal Diallo hande radio fulɓe hande télévision fulɓe ala ɗo hedde aduna o radio ngo ene heeɗe ene nane télé ne yeeɓe ene nane hande kay haami ala ko heddi tan gueɗel gotel nani hen yo fulɓe tinno mballa Ali ɓullago jamma accittake e goto saabu radio ngo yimɓeɓe Ali waɗi ken tolno hande duuɓi hande jeeɗiɗi walla jeetati fof ko Ali radio télé wona caakan ko kaali namdi ko jawdi namdi ko fodde namdi liggoroɓe hen ɓe noon kadi surtout technicien ji oɗo gorko noon baɗɗo oɗo sababu ha ɗum ɗo ne yalta o wiyete ko Mamadou Diaw sa welama nawama Daara Halayɓe walla sa seltaɗo sa welama kadi nawama juude gueɗɗe foof omo jeeya hen ko yiiɗiɓe e nder journal mana technicien e radio fulɓe o wona kanko ko premiére e nder radio fulɓe o ko technicien international toujours oɗon nani inde makko kamɓe noon ɓe jeyata kono kamɓe goni foof mi ruttito noon wawa limtude foof kono noon mi haali hen sababuji Ibrahima Kebe en koye adiɓe e radio fulɓe jeeya Ibrahima en kañumen idino ɗon e woɗɓe en mbayno leydi mi wawa limtude jeeyi sababu o tan ko siftinde gilli saabi Allah e ceylagal e finde Lamine Gueye Lamine a wirni kono a mayani nde wonno golle majjata mayata a wuri aɗa nafi a wirnima aɗa nafi sabu sukaɓe hewɓe ɓe caabiɗa ha nati e radioji kala nde o ñalawma capantare lewru marsa arti gurta e yeeso ɓerɗe julɓe sabu aɗa sabbino o ñalawma golliɗa gollanɗa diina l'islam yo leydi halwar won foftorde ma jarama Gueye Lamine ngendiyanke mo halwar